assalamu alaikum debbo e gorko moɗo cukalel caggal yettude allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam on calminamon fof inde mum e tere mum kadi on beltanama caggal oɗo probléme baɗɗo no ganduɗa hoorema gonga ni coronavirus no woodi kono ene waɗi ko coronavirus addi goɗɗum e ɗum ɗon koye nder fulɓe won debbo joɗiɗo wi baba maal leñol fulɓe weltaki e mum wiyani nafoore mum o wi ko kinam waɗimo haalde ɗum mais min mbimi ko so tawi neɗɗo haala andu ko haalata franchement avant d'informer il faut s'informer avant aɗa habra yawta yetti ha ganduɗa ko kalta ko ɗon quel qu'en soit ko musma ko ɗum waɗi hande leñol fulɓe ko gonga en farnore baba maala neɗɗo noon aduna ko wawi yiddudema kono ko yimɓe jimmi ko ɓeeɗo famde ko hande wona fulɓe tan parnoto baba maal ko afrique parnoto baba maal par ce que afrique ƴetti lettre fayi ɗum e junngo baba maal wi ɗum yaaha e sommet mawɗo ene waɗanno c'était mondial devant les grandes puissances mondiales devant les États-Unis les Russes devant les Obama les Poutine totti baba maal lettre wi ɗum afrique na fof totti baba maal lettre mbi ɗum e dandema min gandi ka keptinal ka gandaɗo ko gollanda afrique wajiɓe min jiiɗi ko yo afrique huule yo hersi yo totta gueɗal mum yo heeɓi hoore mum ɗum woodi aduna baba mal waɗi ɗum c'est son travail e oɗon travail foof o ƴetta foy ɗum e junngo fulɓe yomo yettalo mo yetta fulɓe par ce que pulago hokkima ko woni ko foof et pourtant au contraire hande ran yiyata artiste ene yima e ɗemgal bolar konko woni artiste mo ganduɗa hoorema o ummima Fouta nden Dakar ɓuuri moccude après les indépendances walla avant même les indépendances fulɓe galanɗo gueɗal ndi leydi hay cuisane wiide o ummi ko Fouta o ari ɗo mo haaɓe il s'est battu il a imposé pour heɓde gueɗal e ndiɗo leydi fulɓe fof mbaɗa respecté hande so yi artiste ji findiroɓe mawɓe ene pindiro ɗo ene kalda ko boni mbiyanimo yitere ma wojji ɗum ko liggey ko golle ko respect mo liggini hoorema ko liggini ɗum fulɓe ɗum yimɓe pamɗum Baba Maal il a perdu tout son temps et pourtant business on way yawde e talent mo jogui musique o omo wawna wonden ko ɓuuri ko witeɓe ɗo mbaɗi goni ko mais ko tardini foof fulago ene jeeya hen e tawno o tawi ko fulago ene yaari caggal waɗo dartinum ha dari il est le général so tawi hunde ko guerre ono konko woni le général ne waɗi lieutenant et des colonel mais il est le général donc yimɓe yo mbatta hakkillaji koye mumen Baba Maal hande ko faaro golloni leñol ngol machallah ɗum kay poti ko walludemo duwonomo dolnamo paama sa vision et ses projets ganda Baba Maal hande ko visionnaire debbo o wi o waɗani télé o waɗani radio Jamono FM o waɗi ɗum ɗo wonnoɓe hen pijiri bonni pewdani haydara télévision min en 2017 mi yeehi a yen e nder galle Baba Maal o waɗini kam visité to waɗat insta to mahi télé ɗo les plateaux et tout sa heɓani licence autorisation a wawa wadde ko jiɗɗa ko en matière de média alors Jamono FM audisi ɗum radio makko Tempo FM 92.7 la radio de la diversité ɗumen woodi nan doga so ko joni joni ɗo keɗoɗa o sa jagguima nan radio ɗum ko la radio de Baba Maal o sohlani wadde omo wiya o waɗi ɗum ko imanagal Allah ko noon wi neɗɗo kala kala waɗi ɗum saabu Allah no foti école aji Baba Maal maahi e nder département de Podor e nder les Tambacounda vers les Casamance gasata no foti jumaji Baba Maal maahi so wonno jumawo so wi kala waɗi juma waɗi jama min mo wi Baba Maal waɗi juma waɗi jama ɗum ko gonga o sohlani haalde ɗum koye dewal Allah jeeya ko imanagal woni Baba Maal goni ko dokki ɗum noon bandiraɓe ɗum gatta hakkillaji mumen noon ka ko ndema awon gaynaka fof tambi ɗum ko karallagal Baba Maal il a très vite compris que yimɓeɓe pour développer il faut dutto e ndema mumen enen fuutankoɓe pour que en ndemata Baba Maal yahat tourné ko aduna on andi importance ndema o waɗi lancé noon ka
gonga ni won notiɓe projet o mais yimɓe ne manki notade e projet o et pourtant yimɓe so notima e projet o nafoore mawde won ɗon actuellement won guesa wonɗo Podor woni ko en cours nana wonko rema toon no foti addante fulɓe no foti addante département e côté jawdi ɗum c'est super important yimɓe mbatten hakkillaji mumen ko neɗɗo mo ganduɗa ko baɗo haalata omo yurmini par ce que so tawi awde aduna mo ganduɗa kala ko mbaɗɗa il faut mbaɗa médiatiser mais ɗum wona aussi wona neɗɗo oɗon woni ko Allah kala ko waɗa waɗi ɗum ko saabu Allah kawuji goɗɗi des cas sociaux nanɗo mo fawi jungo mo ko omo hippi ene deeƴi ɗum son kalanama ɗum on gomata ɗum donc yimɓe garta hakkillaji koye men ganda Baaba Maal ko nafoore mere Baaba Maal ko nafoore mere il a beaucoup contribué foti soirée ji foti considéré Baaba Maal juuɗo gratuitement ça ƴeewi les 1000 concerts les 800 fof ko dokkuɗe ɗum Baaba Maal waɗi ɗum ɗo pourquoi yimɓe pawande guite mumen pourquoi waɗanaɓe ɗum ɓe jaltani kaali wona konko joɗotomo haala yimɓe tinno ganda ko jeehi gartat hakkillaji mum Baaba Maal ko waɗata ko combien d'artiste waɗi ɗo produit hay budget o fotani mumen ɗum a yita baɗe ɗum ɗo e nder aduna fof yita baɗe ɗum mbaɗa produire neɗɗo gratuitement ɗum artiste ɗum il est le seul à le faire ɗum min rawit noon donc ɗum c'est super important exemple goto dokkan mon so jii hande artiste uji tour wonɓe o tourde Baaba Maal foof cuusa wiɗ ɗum no mbaɗɗa andi yitema no wojji ɗum ko il faut savoir ɗum ko woni noon ɗum ko golle e respect mo liggini hoorema ko liggini ɗum fulɓe min garto e vidéo ji goɗɗi eɗen kaala mais ko yinnoɗo wiide tan vraiment oɗo debbo ko haali ko min jadani hen kadi so neɗɗo haala e Baaba Maal tan nana min e facette aji goɗɗi ɗum c'est super important Baba avec Baba c'est jusqu'à la mort c'est le papa de la jeunesse africaine merci beaucoup on beltanama DJ Boubs Star la grande voix jaajëf